Cheikh Oumar non gandon wawde dum jangde ala mo foti wawde jangde kam enen fotankobe sa yidi mbiya hadi Cheikh Oumar fouti arde en medani danje hono Cheikh Oumar al fouti ko Cheikh Oumar yihi ko en chuwa danchude hono Cheikh Oumar al fouti kadi gandirta Cheikh Oumar al fouti en wawi jangde deftere makko wiyetede safinati saada deftere safinati saada ne jogi fuddode fuddino dum adan ko gotani wiye fasasi ko andalusi kani fuddino deftere ne ko khalila yahuja bil muhassab wanzila wala tabghiya an khayfihi mutahawwala fa akrim bihi ma'nan ta'bagna taharrahu manzila ahaqqu ibadillahi bil majd wal ula نبي له على الجنان مبوه بيتير ابن محيب جيا كو هدي صحراء هدي مروكتو ودي دفتر ليكو عروض يتا التخميس الشيخ عمر الفوتي علي ودي دفتر لي التعشير كادي كانو الشيخ عمر الفوتي وي هدي مكو ودي دفتر لي ومو يدي يو ألا ينمو نلادو ألا خو وداي نلادو الله كو فاز زي ابن محيب بلي هنكو ووادي هن دفتر سفينه السعاده دفتر سفينه السعاده كو ديو يي مكه وامي تون ومو ارتا دين او فدي ود دفتر دي اني هاوني غا دوبي مكه كو تفاندي جيدي هينو نينو جيبينا هينو جنجي هينو يي جيني كادو جنجي تون هينو حجي heno wadi jihadi o edo defte de o windiga dum do so wanani e ballal Allah hay goto wawa windudi dum kanko wadi safinati saada o adde mudum kongudi e demgal arabebe dadi defte de jangeten do e kuli maunude defte men de jangeten do ko maqamatil hariri e shuara o addi so der deftere makko to kongudi dadi defte arabebe de jangeten de deftere nde de jangetake fuuta libaga nde jangetake fuuta haji ne jangede fuuta ko minen almulbe be min kerta janginde deftere nde min ganda sa sajjini hersini min kerta waddi dum deftere nde tiidi sa jangini ne ne heewi ko ngudde anda a nanata hore ma e dundu woni deftere nde jangetake kono non sa Allah jangi deftere nde mane jangi min mi tawama dimat ziyara 2017 mbi mi ngare wonon fuutankoɓe eɗen janga demgal arabeɓe eɗen jogi ceerno fuutankoɓe daɗɗo arabeɓe wawde demgal arabeɓe hol sababu en jangata safinati saada haade en jangude safinati saada to ene saɗi tawde ne saɗi ngare mbaɗen commission rewankoɓe wargankoɓe pirten deftere nde mbaɗene juuɗe fuutankoɓe deftere nde wawa jangede goto e yimɓe ɓe ganduɗa ko Louga la Allah ko Muntaba Kalo wiyete o wima emin jogui ziyara 2018 ar ziyara o sa ari kalanen ɗum ceerno ceerno matani yama ma won ko gasi hen ɗo jooɗi ɗo o itti ujunnaji jo wimi da mbaɗa pas gara garmi toon mbi min komi janguino o mboɗo janguila sofina si saada kono Allah mum sadde so mboɗo janguina gaddati mum kamus jooɗo yeesam kala ko caggumi kamus sagguitani ngare pirten deftere nde ceerno Muntaba wi a ceerno madani wiya ɗum ne moƴƴino fewi emin jogino ga fedde tokkitide ɗum mbimi ndendine kamɓe mabɓe min ƴewana ɗum firtira ɓe ndendinimi e fedde nde Allah waɗi tunusnaaɓe goto ne tawa e malinaaɓe ne tawa e Sénégal naaɓɓe kamɓe Sénégal naaɓeɓe miɓe fuɗɗima firtude e deftere nde hono harfuji sappo hen ɓe ɗon ɓe jarata ene heddi harfuji sappo e jeetati Mauritanie naaɓe yo naw hen harfuji jeego malinaaɓe nawa jeego tunusnaajo o nawa jeego 2019 min gartira komin jogori liggade ko fewne waɗe deftere nde sahine min mbaɗiri hono noon min cuɓimi hen on saaha min hen jeeyami Bouna Oumar Ly hen jeeya Mamadou Malick Ba to mban ko hen jeeya ceerno madani watti hen Mouhammad Al Kamil Baro ɓi ceerno Ndiaye Baro to nowa wibo
wati en sukaabe dido kellinaabe on wi'e Muhammadu o yene wi'e Ahmad min jogino dum mone mabbe fo dokkumi dum hen harfu min liggi e 2018 o min gayni ko min ponno wadde ko min nawti dum 2019 odo ziyara jogordo arde e meden woni ziyara battintodo mo min pewanata safiati saada kadi maruku fodde ko o wi fodi ene jogori mulande yimbe deftere nde so tawi mulama deftere nde en dokkama dum ma en beydito e wawde dembal arabeede beyditagol cattugol wonata waxay arabe goto hoore mum tadani en kadi deftere nde wadde nde arabe jeyaado to qur'ana o tellino to woni madinal o nawara to woni makkal mo karaba to so timi e safinati saada mo sheikh umar ibn sa'id fuuti wadi o ko haala makko o tawa to woni kongudi mabbe kawe ganda ko be arabe dum ko sheikh umar fuuti o do hono dum wala woni sallah jabi deftere nde gassi mane nawe e dudi fuuti fof watta jangede ɓeydoɗen e ngalu wawde ɗemgal arabeɓe ngal e ko cheikh umar ibn saïd al fouti waɗi ko kadi umar ibn saïd al fouti sa ruttima to bangge jangde mbiɗen hay goto o fatami saabu omo jogui deftere to lawol tijaniyankoɓe to wiyete ko rimako kadi dendagal defte baɗade lawol cheikh tidiani ko deftere nde cheikh tidiani waɗe deftere nde cheikh umar fouti waɗi kala ko jiɗɗa e haalde e lawol cheikh tidiani ala ɗo mbawɗa rewde son mbiyata so wona mbiya cheikh tidiani wi cheikh umar ibni saïd al fouti wi ɗum ɗo kadi ko toono jeeya ala mo fouti kadi kanko e hoore makko o sabti islam hay so ni mi yiɗa haalde ɗum no feewi o sabti ɗum no feewi